Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe on daɓe jeygol Pulaku TV mi silminake dow moɗon mi hofni on kala ha gonno nder duniyaru fuu ɗum nder rawa moɗon Adamu Haruna. Hande bo en lortake ɓe tindinoje meɗen. Tindinore nde garɗen en tindinay ɗum dede ko larani hala WhatsApp, ɗum dede tindinore nde gannoɗen ko sali, amma ɗuɗɓe nder meɗen laroɓe vidéo ji ɗo ƴamtomi isin tindinore mai ɗo ɓe ɗon gira be probléme ji mai ɗo yiwugo woɓɓe feere ɗuɗɓe aboni ɓawo ɗon e woɓɓe feere bo ɗuɗɓe ɓawo ɗon nasti groupe ji meɗen gi'ai no vidéo ji ɗi gaɗɗen ko sali mai ɗo, woɓɓe feere bo gejjiti dalila mai mi tawi hani mi loro mi waɗa vidéo musamman dow majum. Ɗum probléme ɗuɓe jum ko larani hala yaranego connexion ha dede WhatsApp. ɗuɓɓe nder moɗo ɗon mbiyami ɓe ɗo jarana ɗum connexion mere e nden bo WhatsApp tan ɓe naftirta, ɓe anda ɗum ɗume yaranta ɓe connexion. mi marti noon bo yake feere ɗon lawol ngol a tawata a activi kujeji ɗiɗo télécharge automatiquement be hoore maji ha WhatsApp maɗa, kanjum watta ɗum waɗa ko yarango ma dede connexion. A tawa ɗon nder groupe ji ɗuɗɗi ɓe gerɓoyi message ji ɗuɗɗi, jotta kam sin photo ji audio vidéo ɗum ɗo télécharge be hoore majum. To ɗum télécharge ken en andi photo be vidéo ɗum ɗon nder ko ɓuri yarugo connexion. To ɗon lawol ngol a tokkata a désactiva ɗum warta ɗum télécharge ta ko be hoore majum, sey to an mai on télécharge ɗum. E non ko larani ɗuɗɓe bo ɗo sinka wiya dede yake feere goɗɗo nasta nder galeri dede téléphone muɗum tan sey tawa photo ji feere kewi ko vidéo ji feere ñedduɗi goɗɗi kam maɗi laftade a tawa a andamo yer maɗi bo ɗum nder groupe ɓe gerɓiɗi a andano a darnirta ɗum. To ɗon lawol ngol a tokkata to a yiɗi ko ɓe gerɓi hunde ha nder groupe nde télécharge ko an mai télécharge ɗi a laari nde jippata ko nder galeri maɗa, sey to an mai mari haje a acca nde haada ton mai nder groupe mai tan. Mi tammi ɗuɗɓe nder moɗon maran haje larugo dede no ɗum warete, ngam mai maranɗo haje larugo dede no ɗum warete fu watana vidéo ɗo hakkilo diga arande ha yogo ragare heɓa ngien dede tindinore man ɗon. Amma hedde ko man ɗo dede ko larani ƴamiɗi ƴamanoɗen ko nde mi waddani ƴamol hande feere bo ƴamol feere hande bo ƴamol ngol ƴameten hande lesdi toye on wi'eteno haute volta hakkunde lesɗe tati ɗo. Wakkati lesdi man heɓi indépendant hoore mari inde mari haute volta hakkunde lesɗe tati ɗo. Arande man ɗo Côte d'Ivoire, ɗiɗi man ɗo Benin, tati man bo Burkina Faso. Hakkunde lesɗe tati ɗo ɗum lesdi toye wiyeteno haute volta wakkati heɓi indépendant hoore mari dede kabde bindan en jawabu man les babal community. To aɗa andi ma bindan en, to anda bo habdu fondu dede andal maɗa be sagafa maɗa giya heftanna. Kamɓe ɗo mi tammi hokkugo jawabu latti ɗum sahihi ma bo jawabu latti ɗum labɗum ha ragare vidéo man ɗo. Ngam mai ɗo en dilla nder tindinore meɗen gen dede no ɗum tammi salorago. Amma hedde ko mai ɗo miɗo toro dede kala ɓen ɓe abonayi fu tangi jite warugo les ragal jungo moɗon ñamo ha bindi bodeji ɓe vindi abonné ɗo on gara on mema dow maji banni. Ɓawo to on memi dow maji on dadi alama kungel feere wari banta alama lenguru, sey on mema dow magel banni. Ɓawo to on memi dow magel on dari ko garti hankon taton, sey gar on mema ngel dow. To ɗo on hokkata on dede kala nde min gerɓi vidéo kesol fu on darangol be koyɗum. Nonnon tangi jite warugo dede ha alama kolel like ɗo on gara on mema dow magel. To on memi dow magel on gingel garti amblé ɗo on hollata dede vidéo mai ɗo ngol fottani on. Tangi jite warugo ha les babal commentary on accana min commentary je encourage tamin heɓa min gaɗa ko waddunogon vidéo ji tilimɗi. Nonnon miɗo toro on tangi jite warugo dede ha babal alama sharing ma bo partage ɗo on partage lien vidéo mai ɗo ha nder groupe ji moɗon WhatsApp, Facebook, Telegram e ko nandi be majum heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta ndara mbotoro be majum. Arande man woni to en gari sakiraɓe en nasta nder WhatsApp meɗen banni. Nda WhatsApp mam ɗo ɓawo to mi nasti nder WhatsApp am jotta ko arteten tindingo dede ko larani lawol ngol mi tokkata mi désactiva kujeji dede jippotoɗi ɗon nasta nder galeri am. Yake feere mi maɓɓita dede mi nasta nder galeri am sey mi tawa photo ji ko vidéo ji goɗɗi ɗi mi andama mo yerɓani yam ɗi acce nder WhatsApp ɓe gerɓoyi ɗi jippanake be hoore maji. To mi yiɗi mi bloka ɗum lawol ngol mi tokkata mi waɗa ha mi bloka ɗum mai ɗo. To mari haje ko ɗum ga e WhatsApp bo a wawan gaɗa ɗum WhatsApp Messenger ko business ko GB ko yo e ko nandi be majum kala WhatsApp fu ɗo waɗa ɗum. To a waɗi sey a mema dede ha toɓɓon taton ko ɗiɗon taton ça dépend de WhatsApp je naftirta a mema dow majum banni. Ɓawo to a memi dow majum ɗum waddanima sey a wara dede a nasta ha babal paramétre ha lignol ngol ragarewol. Ɓawo to a nasti dow paramétre ɗum waddanima sey a wara nasta ha lignol ngol ɓe windi discussion a nasta dede ha dow discussion. Ɓawo to a nasti dow discussion nda dede kungel ngel je activi ɗo mi tammi on dari ha ammin ɗum ɗo activi. To daranno boɗɗum dede ɗo mai ɗo ɓe vindi visibilité des médias, afficher les médias récemment téléchargés dans la galerie de votre téléphone. Jotta ɗo kala ko ɓe gerɓoyi kujeji média isin photo document e ko nandi be majum vidéo ji ɗi télécharge to automatiquement nder dede galerie téléphone am. Mi yertake na to mi yertake ma mi acco ɗum mi accanmi ɗum active ni. To mi yiɗa bo sey mi désactiva ɗum jotta sey mi désactiva kungel ɗo mi tammi on dari mi désactive ngel. To mi désactive ngel banni ko ɓe gerɓoyi hunde ko min mi maɓɓitinde mi laari nder WhatsApp an ɗo nde hotata nder galerie téléphone am ma bo mi nder mémoire téléphone am. Ɗo on dede tindinore arandere mi tammi en pami sakiraɓe. Sey tindinore ɗiɗaɓre ma hayre ma to en lorake en gari en nasti nder WhatsApp meɗen ɗum dede ko larani mbiɗen
message di acca télécharge go be hoore maji isin audio ji video ji man photo ji e ko nandi be majum ay dadi télécharge be hoore maji hebata di ngada ko yarango ba connection sey de gol fottangol ma den a télécharge dum to mari haji war ko dum kanjum a warana nasare de bana en nasno nane may do bawta nasi do majum banni sa warana nasare de ha do paramètre ha lignol gol ragarol bawta nasi do paramètre se a wara de anasa ha lignol gol de utilisation données et stockage mitami on dari se a wara mema do majum banni bawta memi do majum se a wara ameba de nda ha lignol gol en utilisant données mobile si amema do majum bawta memi do majum déjà alari ko no min mi do active kon parma kon document do active video do active audio do active photo do active ça veut dire que kala nde be gerbi photo ko video ko audio fu dum do télécharge be hoore majum automatiquement to do wada dum timmina nam connexion maza connexion timmi mémoire téléphone am heebi ko nandi be majum to mari haji sa désactive kon parma kon se mi wara mi désactive kon banni kon parma kon mi tokkita mi désactive kon alari mi désactive kon parma kon se mi wara ok do to memi ok do ni to jotta do ko be gerbi message sin photo video ko audio do dum mabitita ko be hoore majum sey to min nasimi active dum to mi do connecti be données mobile am connexion de je mi sodi ene to dum ba wifi mi connectiri bo nda do je wifi jotta to ndari do dum wifi mi connectiri to ndari da connexion an to do dum wifi on min mi connectiri to mi yidi mi yida wifi fu dum mabbito be hoore majum sey to min mabbiti dum sey mi wara de ha wifi do ma sey mema do majum sey mi désactive kon déjà on ndari min mi do désactive je do kam do active kano to sey to dum don active ma mi désactive dum to dum active ka bo sey mi acca dum do banni ma do mi wara ok hala timmi to don de tinnore hoyne lawol gol tokkata wara dum amma mi do matina bana vocal ji dudbe der modo jama mi enoy vocal digam godo fota darnali sey to télécharge di be hoore mun bana vocal je godo wolli biddi wolli vocal gam a fota darna dum dole dum télécharge to be hoore majum amma na bana audio ko video ko photo kam sey to an yidi de télécharge dum mi tammi on pami sakirabe kam may do on jaarama don de pamarum tindinore de garnen en tindina hande e ko larani jawabu jamol gol jamden en bi lesdi to on wi'ete no haute volta wakkati ndi hebi ndimu hoore mari e de dubi ko salino hakkunde lesde tati do en bi arande may do Côte d'Ivoire didi may do Benin en wi tati may bo Burkina Faso ngam jawabu latti dum sahihi ma bo jawabu latti dum labdum dum Burkina Faso hayri on wi'ete no haute volta wakkati ndi hebi ndimu hoore mari dubi ko sali ngam do ben windu Burkina Faso on kefti mi yetti on so sey ben windu Côte d'Ivoire ma bo Benin on bo mi do matina on keftay mi do yelo on keftay de ha video meden ko ma bo mi jangol meden tan min kol warugo yeso kam do on jarama dum tirrawo modon Adamu Haruna sey to en poti hatindinore tan min de warugo yeso assalamu alaikum